weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓɗo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to korkoƴƴel to basambula to gawinane to fasudaɓe to kuñankari to madina alheri to kuliomina to jaaɓi jalam to awoyni to guetama to dimboli ko on takusan juula ha to galle ceerno Abou Diallo to Kidira ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie hoorejo gendi Mauritanie hono Mohamed Cheikh El Ghazouani wardima cérémonie mahgol ko fati kay dokkugol puɗɗogol golle mahgol nokkuji tati janguirɗi e nder Nouakchott to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal ina jokki tourné mum économique nder leydi Sénégal caggal nde o ummino Kaolack o yaɓani ñalawma hande o koto kafrina ko aljum ko jaɓani koto kafrina to leydi Mali hono Youssouf Bathily gonnoɗo président chambre de commerce mo leydi Mali ko altine nogas lewru jolal gonɗen ndi o andata tigui koña woore fawade dow makko ko fati kay e muñare nde o tuma e alhaali fodde nogas go million taw ko masque e saaha covid 19 kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj kabaruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Israël hakkude mum e Palestine bisimilla mone ketti hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadodiri e jandiyankeɓe willitare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni cafro o rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo ceerno Djiby Sy Allah ne rokki ɗum gandal e hattani wawde yaltinde mborosaji kewɗi e rafiji kewɗi gonɗi e nder reedu neɗɗo taw ko rafiji ponnoɗi oppirede o yaltinaɗi ha laaɓa taw reedu ma sekaki ko leɗɗe o rokkanma so tawi a waɗi no wirumani dendagal ñonkoto e mborosaji ɗi kala jalta ha laaɓa ha jira guite ma ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e jeenyi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani rafiji kewɗi ma jaltuma ha jira guite maɗa ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago kala e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni guirɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnade bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo woni ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen so wonaɗo wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheydineji bakli hoore mum ha ɓa walla janowo barogal ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara laaɓaɗo listihar ko inde nene ma dokkatamo o haala ko wonema ha cikkama to ko onon koddi jiɗɓe waddinede listihara so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu uguya so tawi ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ko temedde nayyi mbuɗu woni 2000 franc CFA ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum Wave ko on kadi woni numéro makko Orange Money ko numéro makko kadi appel nder leydi Sénégal o numéro mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy noon yiɗɓe haalde makko banggue WhatsApp o jogui ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222
47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kiɗineɓe mum base makko tawateɗo Nouakchott legal nette kayne golla hano hannirta ni ne tawe ɗon min jiga wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne andina kiliyaneɓe mum e oɗo sahaji omo tawe to Agnam Siwol galle makko ne tawe Dande Goudron dendagal otoji paaɗi Dakar e otoji ummiɗi Dakar ne payi Fouta kala ko damata galle makko wirtoto galle makko woni sara agence mawɗo mo weeva mo wuuro Agnam Siwol ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kiline mum leɗɗe kesse pulle gaari e nder ɗen leɗɗen tawe hen leɗɗe ittoje seero kecciɗoje reedu so tawi a waɗino wiruma ni dendagal reedu yorndu e ñonkoto gonɗo e nder reedu ma kala yalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui kadi leɗɗe a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye tawa kadi musnata irtata estomac so tawi a yari ɗum ñonkoto gonɗo e reedu ma ha laaɓa ene ɓeyda goragu kono noon kadi ene moƴƴi e ndewagu ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko an jambitowo oɗo henna ñaw jaada bandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gonel te ko haako moƴƴo iwru ka en tokkoridi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Raneru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone naasaande sappo e jeegom lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati alkamisa ɗiɗi lewru jumadul awol hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaru
kabaruji men e ɗemngal pulaar ko to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie nden ha to lappol palol dande maayo to jewol ko kettoɗen ko fati e cimtol kursi pucci hanki taw ko pucci sartaji ɗiɗi hen puccu goto puccu saret taw ko mbawgu no fewi taw tengu to lappol dande maayo to leydi Mauritanie to jewol puccu keddigu ngu noon ene tawi nder leydi Sénégal on paami tigi ko nation ngaji ɗiɗi woni leydi Mauritanie e leydi Sénégal kañumen mbaɗanno kawguel ko fati kay e ɓuura yodde jaɓɓal pucci e ko ɓuura kadi wawde puccu ɗum noon ma en kettinoma hanki cimtola musidɗo men sehil men hono keccel Thiam kikiɗe hannde one mawo haalenen ñalo kikiɗe hanki woni ɗum yaari e hol keɓɗo victoire keccel Thiam salamu aleykum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Radio fulɓe andudiɗo ma Ghalii Abuu min calmini bandiraɓe wonɓe toon eyi kursi jowlo ko mawɗum alhamdulillah tabarakallah falillahi alhamdu Allah yettidi ɗum dow jaam ɓenniri no foti hannirde ni kadi ne hay tana goto heɓani en hen yettere Allah ɓe dimaɗi ɗi jeeyi ha guireƴe ndiɗi jetti yaltirde guireƴe ɗo kanji dimaɗi ɗiɗi kala ɗi gaari tawdiri ɗo dimaɗi goɗɗi noon gaari ma won hedde capantati ndimagu goɗɗo ari kono noon won noon waɗa pour kursi tan ne dogde tan ko kanji ɗiɗi ɓe kalno wonde ko motoji ɗi ne keewi motoji ɗiɗi yo keed banggue nano motoji ɗiɗi keeda banggue ñaamo ewo pilmowo goto Sénégal naɓe ɓen gaddi pilmowo mumen caméraman mumen e Mauritanie naɓe ɓen gaddi caméraman mumen eyi ɗum woni yante joom téléphone ngaji en rewɓe hen e joom autoji en e pucci ɗi ummi ɗon nde coup d'envoi o rokka tawi kamɓe mbasiyama goto maɓɓe kala haalda ko a métier ko ɗum ɗo ko dongnirgal tan ko fijirde e jalleɗe ne yiiɗa ande tan ɓaade jomumen no nandiranno e fodde mono wiya wonde gonɗo leader to Sénégal to gonɗo leader banggue Dande Maayo Mauritanie ga hen so dimaɗi mumen kawri ko Allah saago welata yimɓe fof ɗum noon ɓe jiiɗi yo ɓenniri dow jaam tan tawa ala haare ala probléme ko mawɗum alhamdulillah pucci ɗi ummi ɗon e départ guiré he e nden pucci ɗi ummi e départ guiré he ɗo pucci ummi ɗo kadi ne ko no mbimami ko jaɓɓal tan wona jomumen ne dogna ala ko jaɓɓal tan ɓe jogui jaɓɓal jolngal ngal mbiyat ɗum hannde ko Rambo kala ndimango hannde ngu eltaka ɗum ga hen ne way kono ala ko waɗi ni e dimaɗi ɗi telle e laabi he nden tellima e laabi he noon puccu kala ne sarsi yimɓe muɗum nayo e dimaɗi ɗi jeehi nde dimaɗi ɗi jeehi noon départ o ɗi puusi seeɗa ndimangu kaalidiyero ngu ardi ndimangu kaalidiyero to jowɗo on ndimangu muɗum ardi dimaɗi ɗi jeehi noon haaɗi gaari nokku goto ndimangu section ngu hefti pouvoir datti ndimangu jeehi yeeso ɗi puusi dimaɗi ɗi gone yaade ɗon noon hankkadi banggue Mauritanie naɓe ga kala cuhli no fewi hankkadi ndimangu mumen daɗama banggue Sénégal to guuleli gone wullude dimaɗi noon ne jaaha dimaɗi ɗi ne jaaha hankkadi noon nde junno dimaɗi ɗi jarata ni dognan noon ndimangu ngu ko ɓi kaalidiyero e caggal ɗum o jolde suko goto ligge sabinaji ene wiye Iba ko ɓi Moussa Gorel e kañumen koye yirlaɓe he jeeya ko yimɓe anduɓe pucci no fewi caggal ɗum noon on wi wonde suka ɓi kaalidiyero yo rokku ɗum taltal ɗi on noon hefti taltal ɗi hawre kaalidiyero e hoore mum ko joom waɗɗino ko moto sawdimaɓe ɓe wi wonde yo rokku Iba ɓi Moussa Gorel o taltal ndimangu Iba noon heeɓi ndimangu fawnima noon ko juuti hankkadi dimaɗi ɗin pawdiri toyre ndimangu kaalidiyero ngu tan wonde ndimangu banggue Mauritanie ga toyre muɗum jumi ndimangu Sénégal naajo ɓe jeehi noon haaɓe gaari guril liiliɓe ɓe ɓiɓe jaggal li en ɓe ene jogui ɗon wuuro ɗon noon ne yaaji seeɗa hasko ndimangu yiiɗi dublude den ene faaɗi wawa ɗumɗinde ɗon noon Iba fi ndimangu muɗum nde fi ndimangu muɗum noon ardimo banggue nano ardimo banggue nano noon ɓe cawdiri ko juuti hankkadi goto maɓɓe kala laawi ndimangu nden laawi ndimangu kono noon firtata jaɓɓal ewa hankkadi heddi ko ɓurde wawde tan puusde ndimangu ɓe cawdiri ko ɓuuri juutde Iba hetti yeeso makko nde Iba hetti yeeso makko nde ɗon kañum nden heedi yeeso o fawni ɗum hankkadi ɓe gaare ɗum ɗo kono kanko toyre ndimangu makko on faye tan dow toyre ndimangu Iba e ɓe jeeyino ko ɓuuri juutde nde ɓuuri juutde nde tan hankkadi dimaɗi ɗi ko raɓɓiɗe haala ko eɗe jaha tan distance ne waɗa eɗe jaha distance ne waɗa ko raɓɓiɗe haala ko hasko daɗanimo en kilo kam o daɗimo fodde 500 métres kam pawɗo ewa joni noon hankkadi gulali ngulli ewa ɓeno hankkadi noon joom sartaji en ɓe naate ɗum ɗo jee ɗum ɗo hankkadi dimaɗi gondi tan e dogde eyi kono kamɓe ɗiɗo kala kam dimaɗi maɓɓe ko bawɗi
e ndimangu Sénégal nas go hastayi so worɓe cipri tan Allah wada liɓ e ɓe ndiwi noon ɓe ndiwi dimaɗi ha ɓe jetti kanko raɓɓiɗe haal ko kam o daɗimo kam so wonani 1 kilo kam woni 500 métre pawɗo ewa ha ɓe jetti noon jool nde ɓe jettiɓe jool noon min tawi mata joolnaɓe ne joguino ɗaminare wonde ko ndimangu mumen go gañato joom bawɗi en e sukaɓe rewɓe ɗum ɗo cikkata ko nde Sénégal wiya wonde heeɓi coupe d'Afrique nde hay goto moon heddo yimɓe fof jowol mum no didiri yaltiɓe ne gulla ɓe ne diwa ɓe ne ala fof ko waɗata caggal ɗum noon ɓe kaɓɓiti ndimangu saret haaɓe kalji ɓe mbi Moussa Soke daɗɗe ɗum ni no pucco yo waɗ dow pucco kiso on waɗi ewa danaka raɓɓide haal ko tan beele ma arti e min mbi kali ɗum félicitation woni félicitation ko ñalande makko hande nde waɗani min de handi tan koye dañde victoire e yimɓe ñaami jaari beltima kadi Allah newni yimɓe kadi yaari no foti yaarude ni a waɗani haare waɗani tana ala gañiɗo e ɗum kadi min jetta Allah noon min jetta ɗum noon min mbi on ko ɗum ɗo oɗo kikiɗe wanno ɗo e jool sare seɓɓe e jool kadi dañi ko wowi dañde so wiyede wonde dañi hunde e ɗum noon min mbiɓe félicité kala pullo guerrelel naji no wonno min mbi ɗum wonde min jetti ɗum so ɓe welanaɓe leppi jool gonno toon ɗi ɗum fof min mbiɓe wonde Allah jarama min jarama ɗum ɗo ko victoire Fouta fof kono victoire ɓaade woni victoire jool ko victoire Mauritanie fof ko victoire Fouta fof ha tengtinoe joolnaɓe min mbiɓe noon Allah jarama ɓe jarama e ko ɗum ɗo pasno ga hen e jool sare seɓɓe e oɗo kikiɗe Ghalii Abuu ba ɗum noon min jalmini on min juurima on min calmini ɓiɓɓe Afrique naɓe fof e bandiraɓe on jarama wassalamu ko musidɗo moon Keccel Thiam waɗanno ɗo reportage kikiɗe hande o e merci e kecco Thiam golle ma jooɗi paami en paami tigi wonde ko ndimagu joolnajo walla mbiyen ko Mauritanie kañum tigi fooli Sénégal hono no Mauritanie heewi wadde kala saaha so wona taw kay koko fugu koyngel ko ɗum tan woni ko Sénégal heewi hawde kono ko heddi kala ha tengti noon ko faate fuutankagal kala ko leydi Mauritanie kañuma heewi jeyde victoire kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni alarba hanki kikiɗe Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo ngendi Mauritanie o ardima cérémonie pawgol tufere arwanide ma gola nokkuji tati taw ko jangirɗi jangde towde ɗina woni 3 établissement d'enseignement supérieur et technique ina nokkuji golle ma gola université ji noon jar mum ene qiime ha temedde 4.5 million taw ko haalisu goya e limore hesere nde woni tigi ma won 4 milliards 520 millions o goya taw koye haalisa limore hinde de golle ɗe noon e golle ɗe noon ene jeeya tigi e programme ko fati e mawnirgol manditare fête indépendance leydi Mauritanie woni manditare ñande gas e jeetati lewru novembre 2023 université ji ɗi noon walla ɗiɗon nokkuji tati mateɗi hen goto ko école d'enseignement technique et de formation professionnelle woni tigi heblete hen noon ko ɓen taw ko yaruɓe fannu énergie e fannu pétrole e yaruɓe e fannu gaz ko école noon to haute étude commerciale on mahagol mahate koto legal biten walla commune mo liksara e nokku goɗɗo ko institut supérieur numérique on kay ko université mo Nouakchott tawate e nder commune mo Tafrak Zeyna mo Nouakchott ene wonde kadi école de formation tawi noon ko école de formation professionnel mo liksaro o noon tawe tigi ene tawe nder makko eno plan o holliri ene tawe hen amplifiateur joguiɗo hattani jaɓɓade ha temedere capanɗe tati étudiant ene tawe hen kadi bloc administrative ene tawe hen bibliothèque aji ɗiɗi ene tawe hen salle pour simulation de forage de production et de maintenance ene tawe hen salle uji jeegom classe classe uji jeegom wondude laboratoire uji jeetati wondude atelier ji jeetati e fannuji kewɗi wondude e saluji informatique bowala ngal noon wertago mum ene tawe e 3 hectares golle ɗe noon gasata ko nder lebbi 17 jaru golle ɗe oɗon école formation professionnel golle jaru muɗum ko temedde ɗiɗi e 11 million taw ko haalisa ugguya e limore hinde nde tawi kadi ko état mo Mauritanie kañum nanata junggo e jiifa e altina ɗeɗon koppereje kala projet ɗiɗaɓo o noon ko mahagol école commerciale de haut niveau to jangde taw ko jangde tonde to banggue commercial jangete to jangete on projet noon ene tawe hen eno plan holliri ene tawe hen bloc éducatif ene tawe hen kadi bloc administratif wondude 2 salles de conférence wondude 2 salles de conférence ene tawe hen kadi jama e wondude jama mawko ene tawe hen wondude logement sécurité ene tawe
tawe hen kadi cafétéria wertago ngo noon tawe boowal ngal 5 ujunnaji 5 métre carré golle ɗe noon gasata tigui koye nder lebbi nogas jaru golle oɗon nokkune guimen ha capanɗe 9 million taw ko haalisuguya limore hinne nde ko trésor public kañum yaltinta ɗeɗon copreje so tawi ko projet tataw o ko mahgol institut supérieur numérique on tawe hen e nder plan he 3 amphithéâtre joguiɗo hattani jaɓɓade kay ha kene guime temedde 4 e capanɗe 5 étudiant ene wondude 2 bloc administrative et éducative wondude bibliothèque goto wondude e laboratoire goto e salle informatique goto e kalasuji kewɗi no fewi e jam ene tawe hen kadi jama ene tawe hen kadi groupe électrogène wondude magasin ngaji 5 e une salle à manger institut o noon mahate koye dow boowal wattango muɗum ko te ujunnaji 7 mètre carré jaru golle muɗum ko 149 million taw ko haalisa guya golle ɗe gasata koye nder lebbi 18 kala peeje noon ƴettama beele kay golle ɗe ina ndewa lawol tawi kadi délai dokkaɗo o ene horme hano hannirta ni e wiide ministre de l'habitat biteɗo Sidi Ahmed Wula Mohammed ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jento kanko sa directeur régional de l'action sociale de l'enfance et de la famille mo wilaya Dassaba hono biteɗo Ahmed Salem Ahmed o juuriyima o salmini debbo goto ñande alarba hanki o debbo goto jibinoɗo taw ko funiɗo ene heeɓi funeɓe tati woni triplé e nder kanko sa o ari noon o rani juuɗe men noon saabu omo addoro kay ballal taw ko enveloppe baɗɗo koppereje kewɗe no feewi o holliri noon laamu leydi Mauritanie ene jogui aada kay ne aadori kay e kala saha kala Mauritanajo kay dañƴo gueɗe mbaɗi ni beele mbaɗi dañƴe funeɓe kay ko foti no funeɓe tato fayi dow eɓe keewi arde tigui ɓe gadda ballal faade e muɗum ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen kene ɓuura temedde 2 e capanɗe 5 migrant taw ko ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗarum innoɓe kay natoyde dongre Europe nangganoɓe e nder maaje kadɗe ɗe Maroc ene gartirama e nder leydi mabɓe Sénégal e nder ɓen temedde 2 e capanɗe 5 artiraɓe hen capanɗe 5 ko mineur woni sukaɓe tokosɓe ɓe jontani taw ene tawe e nder ɓen sukaɓe mineur uji tawe hen ni cukalel gotel jarwel bala mbiyen bebbeyel jarwel e duuɓi 2 ene tawe hen kadi sukaɓe tata wonɓe ɓe keɓani duuɓi 7 ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alhaali oustaz Oumar Sall ɓeydima tiddere ɓeyɗo tidde kala saaha guila hanki kay saggal kay ndewo nanga o waɗama déféré yesso parquet ko collectif noon international de talibé cheikh kañumen portenomo plainte o ñingno noon o ko kañum ɓeno ñingno o toñi ɗumen toñangue kay musgue no feewi e saaha kay o wonno tigui e jaydeli parquet noon halfinino enquête o guila ɓen porteno plainte parquet o halfinno enquête o ko commissaire Ali Kandé noon ko kañum woni commissaire ko kañum kadi woni mawɗo division spéciale de cybersécurité ko on convoquimo alarba hanki o caggal nde hettimo ko ɗon tigui waɗimo kasso e mbadi garde à vue ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to Thiès ne yette Diop ko babiraɗo mo duuɓi capanɗe 6 commerçant kanko noon commerçant makko mo jilluno hen e kala saaha yeyde dorokala seeɗa o wiyama teeb noon o tawrama fodde 500 grammes woni tigui feccere kilo taw ko drogue mo hinde chanvre e jee wondude e laksuji drogue goɗɗi ɓe nanguimo noon koye saaha kay o wonno e yeyde neɗɗo goto mo yeyduma drogue on wiye faya kanko fayo noon nde ɓe teeɓa e fayo holliri kañum wona trafiquant drogue kañum tigui ene hutoro drogue e kala saaha so simmade kay beele ene safra ɗum o holliri noon on so simmima drogue o e ɗum heewi ustude tigui walla sellinde asma makko ko ɗum woni ko soditta e kala saaha juge o noon walla waɗoɓe enquête keɗaki tigui jadani e ɗin ɗon haallaji kamɓe kala ɓe darima yesso ñawoɓe kanko commerçant dattude trafic o taƴanama lebbi 6 e kaso so tawi noon ko fayi conmo tawa ene yeeya on noon wiyama tigui taƴanama balɗe 15 e nder kaso to leydi Sénégal ha joni
keddoɗen Macky Sall e gouvernement mum ina jokki wadde ko wiyete tournée économique mumen e ndera jokli leydi Sénégal caggal ɓe jettima noon ñalawma hande ɓe jettima to Kafrine caggal kayde ɓe ummirno to Kaolack o waɗi to noon to Kafrine to o waɗi toon inauguré sphère administrative mo Kafrine mawɗo no feewi e dow boowal ngal temedde ɗiɗi e dow boowal ngal ɗiɗi piccal jeeɗiɗi woni 2,7 hectares tawi jaru golle muɗum ene qime ha 7 milliards taw ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jan ha to Touba noon to leggal biyetengal Sahaban Goygui ngal Touba ko tana musɗo waɗi toon ko ceernajo goto jangguinannoɗo Qouranul Karim joom duuɓi 23 joguinoɗo daara muɗum toon to ngal ɗon leggal ko kañuma tigui wara tawi kadi ko almudo makko o waldanno e nder suudu woturu biyeteɗo Sohibou kañum tigui yooɓi fittade makko tawi kadi ko horeer makko ɓattiɗo kañuma yooɓi fittade makko ono barɗom noon ɗum waɗi tigui ɗum wonno tigui haare mabɓe fuɗɗino tigui haare mabɓe fuɗɗino ko guila kay ñande jamma alkamis ene wiyata aljuma caggal ɗum noon ko nden tigui o pini guel ɗon almudel caggal guel to almudel teskede kay wasde tigui wasde welsinade caggal tessinade jangde mum e salade janggude o pini guel ɗon cukalel walla mbiyen oɗon almudo taw ko jaaro duuɓi 15 o haɗi ɗum yaltude on almudo noon ko koreji makko horeere makko ɓattiɗum ko kamɓe mbaldanno e suudu woturu o noon rewi mo guutuɗa ci hawɗani ɗon tigui gundi mum ƴetti laaɓi fiimo laaɓi kadi tawa suuɓi ko nokku barowo caggal noon nde o yani ƴetta noon o nawa tigui to cuuɗi cafri ɗi tawa kadi o perdi ƴiyam kewɗam no fewi ko waktuji seeɗa o waɗi e juuɗe docteur oɓe ko hen o hawri e ladial ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen cour suprême mo Dakar wondude cour de justice mo CEDEAO kanji ɗiɗi kala ko aljuma janggo o ɓe jandinta ha laaɓa ko fate véridique woni ɓe kaɓɓita saseji mabɓe koɓe ñaawi ko fati kay beele Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef maire mo Ziguinchor beele kay ene jeye e biriji taw ko sungoji tijjadi dardade hoore leydi eno ñande 25 lewru février 2024 walla ala ko wawi wonde hen kala ko aljuma janggo o ɗum ɗon andete ha laaɓa Ziguinchor naaɓe hewɓe noon mbaɗi erago tigui mbaddi erago hakkude mumen eɓe mbaɗa ko wiyete veillé nocturne woni kamɓe kala jamma hande o ɓe potta e nder ɓe potta tigui sanga 21 heures à partir de 21 woni 9 heures jamma ɓe potta to terrain biyeteɗo terrain jatture mo Lindiane kamɓe kala ɓe potta toon ɓe mbaala toon ha werta ɓe ɗanaki ɓe mbaɗa ko wiyete veillé nocturne hollude soutien mabɓe faade e Ousmane Sonko maire mabɓe hollude kadi wonde tigui mette mabɓe faade justice mo leydi Sénégal on justice tigui yarude banggue eɓe ero kadi de Ousmane Sonko woppite ha laaɓa wawa jeeyede ɗiɗon biriji taw ko jeeyeteɓe sungoji tijjari en 2024 ha joni to Ziguinchor keddoɗen ciftoɗen musidɗo men sehli men ceerno Amadou Saga Kébé nde Allah jurmotomo yaafom harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina to leydi Mali paɗen to leydi Mali gonnoɗo ancien président de la chambre de commerce et de l'industrie du Mali woni CICM biteɗo Youssoufa Bathily ine tawe kaye e nder kaso ko guila ñanno gasi ɗiɗi lewru novembre 2022 nden tigui o nango tumano tigui onno inculpé juuɗe makko moddude kay e mbuñari hewni no fewi ko fati kay e alhaali corgol no gase 1 million taw ko masque oni cuumorde haɓade covid 19 kanko e yaadiɓe makko kala noon ɓe darto yesso juge ñawoɓe ko ñande altine no gas lewru novembre goɗe ɗum hujjiyankoɓe makko noon namdinoma tigui ko ɓooyi beele mo heeɓa ko wiyete liberté provisoire kono justice o namdino so tawi omo jiiɗi woppitede e mbadi liberté provisoire la buddo joƴƴina caution mo 2,7 million ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen caggal kay caggal nde o jaɓɓino caggal kay nde jaɓɓano sappo ɗiɗi migrant taw ko ɗanniyankoɓe wonnoɓe caggal leydi Mali naaɓe umminoɓe leydi Mauritanie ɗum talata ɓennude ɗo kadi sappo e nayyi lewru jolal hitaɗo ujunaji ɗiɗi e nogas tati sanga 13h30 hono biteɗo Achérif Aga Mohamed kañum woni chef de cabinet des ministres des Maliens de l'extérieur e gollediɓe mum ɓe jaɓɓima capanɗe 6 e 3 taw ko saga
tagata émigré ji woni ɗanniyankoɓe wurnoɓe walla ummoriɓe to leydi Algérie ɓe jaɓɓama to boowal laade diwoje ngal président Modibo Keita sinu tawi ko e Algérie kañuma artiriɓe e nder ɓen artiraɓe ne tawe hen sukaɓe jeeɗiɗo e rewɓe nayo o heddiɓe capanɗe jeeɗiɗo heddiɓe ko worɓe laamu leydi Mali ɗon na darino dole min ponno e oɗo saaha wadde eram kay dendagal ɓesguji mumen juukiɓe caggal leydi kala yiɗɓe artude ɓe mbawa tigui newnande ɗumen no gartiri ha no hannirta ni e nder leydi he habaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique ma en ketto musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Mbodj, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi barakatu. Ghalii Abuu Ba kabaruji men ɓuuri teftude e dogre Afrique ñalawma hande o jaslare 16 lewru jolal ujunaji 23 puɗɗoɗen ko leydi kono Mali hono koɓe kono leydi kono Mali ndi dey mbawi kono hebde oɗo symbole wawde kay contrôle hono ngoɗo wuuro Kidal guila kay aɓe mbaddano hen ujunaji guila hitande ujunaji 13 e yidde kay hebtude ngoɗo wuuro e oɗo diwan gonɗo nder toon to rewo leydi ndi gam kay eɓe seɓɓitaɓe toirege en wondunoɓe kadi e ngoɗo wuuro guila kay ujunaji 13 caggal ɗum haɓe mbawi kadi kono sifodirde deƴal ɗum ko wonno ko hirande ujunaji 15 toon to Alger laamu ko leydi kono Algérie ñalawma noon taw kadi ko mabare 14 lewru kono jolal ujunaje longa dati woni ɗiɓe kono fartange kay hebde ngoɗo wuuro ngoɓe jinɗo hebde kay e duuɓi woni ni noon gardiɗo kono leydi ndi hono Assimi Koita wallama e waytare e tawtude ɓesgu leydi Mali fottude e boowal gam wendude mabɓe e weltare e ñaganade kadi hono koɓe moƴƴere e sembe kadi nde jokkata kono golle chef état major mo leydi taw kadi ko Mali wawi yaɓato to Kidal gam kay ƴewde kadi hono koɓe e gollal paydigal ngal waɗi e yettudeɓe e jardeɓe ngal ɗoɓe banni wiino noon kamɓe foof yooɓe joggodir ɓe gona neɗɗo goto gam kay riwdude ɓeɗo sebbitiɓe kadi e wonande kadi kono diwan hono Kidal o foof nde wonata caggal Allah e caggal taw kadi ko hono yokkoɓe taw kadi ko faama gam arde kadi fabadeɓe e ittudeɓe e oɗo fatara moɓe goni fodde duuɓi kay 10 pawɗe aɓe gona e ɗeɗo caɗele kono bon Guinée Conakry colode PV ha hande de e koye jiila woni kono noon o suwa taw yitede e oɗo saaha mo gonɗen kadi procès mo Dadis Camara en mo mbanno e 28 septembre to stade mabɓe o ha hande de eɗe jokki toon fuɗɗugol mabɓe guila kadi mawde amde guila nde ɓe puɗɗi toon e wonande kadi taw kadi ko oɗo procès e wonande ɓen kadi wonnoɓe ɗen goɗe toon to Côte d'Ivoire jagorgal mabɓe ko taw kadi ndenderi hani e biyeteɗo hono jowmande taw ko Vagadon o yeehi toon to lamorgo leydi France gam kay heblanade e koɓe gone e dumu ko enen gandi noon ɗo e 13 taw kadi ko lewru hono janvier ko tigui rigui ɓe mbawa kadi wadde kadi ko ndiɗo oɗo kan yumɓide ɗum toon taw kadi golle mabɓe puɗɗima kadi yeyde kono beeji ɗi guila e yontere nder to kono mayde taw koye en ligne kanko noon o wawi kon namdede e gueɗe kewɗe ko hani ko fatti ko nder leydi ndi ɗe tawno wonde ɓe ceeran e habde e ɓen taw kadi ko waɗ boniyankoɓe wonɓe rewo leydi ndi hani e gartugol hono guiyam soro goɗɗo toon to ñaame to ɗum foof o namdama won ɗin taw kadi ko namde ɗen jeydiyankoɓe ko namdima o wi noon guiyam soro kanko de ko neɗɗo kadi ko Côte d'Ivoire ko jibinanta holle leydi ndi ɗum noon nde kanko ka ala ko commentaire uji ɗi wawi wadde hono wadde hen ene wayno on ko jibinande leydi ndi nde yiiɗi wadde waro artude leydi mum foof ene wawi kadi kono artude e leydi mumen ɗum noon ɗin commentaire uji kañ ko tawanimo Libéria ɗum noon ko ñande mawɓare 14 lewru ndu gonɗen ndu ɗum de ko woteji mabɓe ɓe ruttatade hoore bowal hakkude George Weah e Joseph Boaké fodde noon million ngaji 2,4 mbawi kono yaltude e wawde kadi wadde wote mumen kono hande de jintudi ene fada ha kadi andede hal poɗɗo kadi wonde kadi gardiɗo leydi ndi toon ɗo Togo jaydiyankoɓe ɗiɗo naggama toon guila kay ñande amde kadi ɓennuɗoɗe on biyeteɗo hono Loïc Lawson kam e Anani Sosu kamɓe noon ko jagogal mabɓe ko yowti e kotki portiɓe kono pelata caggal kay nde ɓe tuumi on wonde kay wujjanama to ma on tepanɗe 4 taw ko million taw ko kaali kono franc CFA ɗum noon waɗi noon ɓe jagga toon e tuuma mum mo tuumi oɗo porti plainte ɗum waɗi ɓe jagga toon ɓe mbawi kono sokkede toon to
toon to Congo Kinshasa hono cikki kedi hoorejo hono leydi ndi o wawi kay ñande ma bare yawtude de wadde kay hono ɓeeto kadi de tuma nde woni e laamu ngu fodde hono duuɓi 5 e haalande hono ɓesgu ngu ko liggi kadi kay projet ji ɗi wawi hono wadde e ɗum noon o waɗi hono ɓeeto makko haalande ɓesgu leydi ndi e golle ɗe o golli sanga kay nde ardi hono leydi ndi e ɗiɗo duuɓi hono 5 toon to cadda hono oɗo de woni kanko leydi ndi woni leydi hono garwanidi kay nawannodi ko nande hono yen taw ko kirse e toon to Afrique hono central e oɗo saaha noon ɓe ƴetti hono pellital wawde kay wadde kono kirse ɗe e nder leydi Tchad caggal nde ɓe keeɓi tew ngu noon ɓe mbawa kadi nawa ɗum toon to Afrique central ko entreprise goto nodduteɗo hono Mundu tigui ko on tigui wawi ƴettude ngal ɗo pellital e wawde wadde oɗo marché payodinde no fewi bandiraɓe yettotoɓe ɗum noon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma ko ɗo kadi maaro ko tonguɗen ɗum wonno koye dande Alassane Oumar Bocci gorko mo Salo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Capital Pulag Muritani Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique kabruji men joolam jeeɓe katen ko hakkude Palestine e Israël to si Jordanie noon toon ko soldat goto Israël najo barmunoɗo e saaha kay pellodiral ɓe mbaddanno garmi gara hakkude mabɓe e Palestine naɓe kañum tigui wasi fittade mum caggal nde o barmuno o wasi hen fittade makko taw ko laamu leydi Israël kañum ɓayini oɗon kabaru to Gaza noon teskama tigi e gila ñalawma hanki o ko fati communication kala koko taƴi toon ha laaɓi ɗum noon taw ala ko saabi ɗum so wona ngakkugol carburant e nder leydi he ha joni armée Israël ɓe koliri tigui wonde ɓe tetti ɓe oɗo saaha dendagal contrôle kaggulade woni port mo Gaza kala e oɗo saaha woni koye juuɗe mabɓe kamɓe armée Israël kadi ɓe koliri tugui kay ko jeeɗiɗi lewru octobre maydu ndu woni tugui ko guerre o fuɗɗi hakkude mabɓe Hamas faade oɗo saaha joni ɓe kolliri kamɓe Israël naɓe ɓe mayirama capanɗe 5 militaire musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu so tawi ko roɓiɗo kabaruji men Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogoni nangen en karallagal ha mbawon yiden to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abou ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on